Assalamu alaikum. Haray mi wurki am fop lalande style o jam. Allah taw harade mi toriki on jama genti to de o video do. Adon andi déjà. Guinéennes et Guinéens, chers compatriotes, je tiens à rassurer l'opinion nationale et internationale que mon engagement est et reste le même. Il n'a pas changé d'un point, conformément aux articles 46, 55 et 65 de la Charte de la transition. Ni moi, ni les membres du Comité national du Rassemblement pour le développement, ni les membres du Conseil national de la transition, et encore moins les membres du gouvernement ne seront candidats aux futures élections. De façon très claire, cela veut dire que nous ne sommes candidats à rien. Cette période de transition sera mise à profit pour mettre en place des institutions fortes qui résisteront à la tentation des hommes dont l'aboutissement sera l'organisation. On genti ko Mamadi Doumbouya wi kon. Ondo o lu halabi. Ko dum do hadi jama holom ene o wulu ka hala do. O don wayi yaltude wola goddum. O don wayi ndo darna julire ma o don wayi ndo darna école ma hôpital jama holo. O neddo wudi do o inu do la dignité et l'harmonie entre le dire et faire o don wayi holede. So eli kama no kombata nyande be nyande ino dariti parce que wala so ago imitel mudum bibbe makko be no nanga minyam makko no nanga one e wawa fankiri dum tum hande ministre be meden be fuku waga bombe ombe amoyde mama yaji pamal wada di piji pankareji kaleedi meden etta bandirabe meden naba e biroje ko dum tum be jokki ko ministère jo hombo ministère der ministère ji laginedi ko ministère hombo no gollude do hande ministère hombo yetela ko ministère hombo no gollude do hande idi fop majidi dari on no sikude men anda ko mi woni wowlude don sikude men arayto me hotto me wola jamais de la vie ndi leydi mede ko mandi hetto jude o clan dari mamadi wonno do hanki o mamadi hande mamadi no hunde nawnare mi wola nawno mamadi no hunde secret ji mabbe dingo fop no yaltude secret ji mabbe din fop no yaltude mamadi no wonde nawnare mamadi o mo no yidi do dare gite ma dare mamadi fi Allah neddo goto no harni jamala genen fukona neddo goto no nangi plus de 14 millions de peuples kanko tun goto imo traumatisé imo ponnu de akil imo ponnu de filendi imo yetti justice on wadi jullere makko ne mo jodi ore mare imo huude jamala genen kala ko fala jama ono fanki no suti duno goddo wola hala wudo ko deftere hudo tappo inna way ko dum do o ara o sanda dum non fe jama joka o parce que ko jama woni ala famude jama on wuliyare he ite ko lol kaberde modon he ndi leydi ko en fop meren ka findi leydi okay ndi leydi ko en fop meren ka findi leydi mamadi ne ni legal ni légitime hay goto alantamo kadi teddunga ka leydi mede tanke mamadi no ko hore leydi do billahi goto teddintamo jama on yawtu jasina fi makko hanyande non sikori jama ko fietube ko yete la minni ko ministère yo hombo woni golludande lagine do hay e goto e majje senerde billahi wallahi senerde be giccike senerde lanni lahude senerde lanni etude danen walli naka ko ciuri lafade ngangal senerde be gayni rama buudi senerde be tampi senerde nini fewndo ka fewnde do ni sem ijibe do nini fewndo ka bijude be do luttiyande kadi sibe unoyto akke mawlugol tana senerde lanni unoyade senerde lanni billade be billike do hande kadi jon ko fonctionnaire madum patron be madina madum patron be won etude madum france won etude jawle jonam senerde hande fino be wadira sembla légitime gol e légalise gol e o coup d'état Mamadi Doumbouya jamala gene mi tori ko mi jijon waton fanko dum do kala jodi do suti dum do heje ka ciudi modo hen heje ka ciudi mon parce que bonne no arda wadugo en diledi heje ka ciudi modo hen wato goto yaltudo votata en individu wato goto yaltudo votana do goddo heje ka ciudi modo wata goto jette carte je modo son ala carte heje ka ciudi modo wata goto min votan do dictateur jo okay heje ka ciudi modo dictateur jo bura Mamadi Doumbouya mon no hidi do ko vrai dictateur jo o satoji di woni dans de France joni bay jawle lanniribe joni o yayi dum non joni ko honno be woni wadde jento de be no feti be famini kambe be feti buri jama fu be yaade joni ko be naata e der sarade kala mo be wi yo wadi dum do jabali be nangamu ma be jatta o renta ko militaire be naata ko en der coffre fort jimbe yaltina mbudi mabbe hara
hara patron be sustalde goɗɗum ko Conakry tu yeta ɗum joni ɓe wippo jawle jama on ɓe jetta jawle jama on iɓe fabrique ɗo piiji ɓe ƴetta ɓe jonna jama on ɓe oblige andi ton non kadi de koɓe waɗo ha lanna ɓe fewta e moɗon kadi ɓe toron kadi on tawto est ce que jama yiɗon wattande hila donc ande ko ɗum Mamadi il va partir par tous les moyens wallahi o yahay haray kono wata goto fotan dictateur jo goɗɗo wata goto fotan ɗo hayi e goto heƴe ka cuuɗi moɗon